أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة، ويكشف بها الغمة، ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. 20 lewru Ramadana, hijira Annabiijo meeɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, diga Makka yahugo Madina, 1445, yaadore be 30 lewru tataɓru miladiya, 2024. En ceedayi, en ɗo fassira deftere Allah teddunde. En ɗon haa nder suural Baqara. En ɗon no fassira aayaare "واتبعوا ما تتلو الشياطين" nder maare, en puɗɗi nde, en timminay nde. En mbaali, en ummiran dow maare. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. على ملك سليمان. وما كفر سليمان ولكن الشياطين الذين كفروا يعلمون الناس السحر. كفروا. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. واتبعوا, ɓe tokki, ما تتلو الشياطين, ɗum ko sheyɗanuuji janngata, على ملك سليمان, haa laamu annabi Suleyman. وما كفر سليمان, annabi Suleyman hufraay. ولكن الشياطين كفروا, haqiqa sheyɗanuuji ɗi hufri. يعلمون الناس السحر, ɓe ɗo anndina yimɓe sihiri. وما أنزل, e ɗum ko jippina, على الملكين, dow malaa'ika'en ɗiɗo, ko lamɓe ɗiɗo, ببابل, haa wuro wi'eteengo Baabila. يعلمون الناس السحر ما أنزل على الملكين هاروت وماروت. Innde maɓɓe Haaruta be Maaruta. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة. Kamɓe ɗo ɓe ɗiɗo ɗo, walaa mo ɓe anndinta koo moyjo fuu sey to ɓe mbii ɗum minon ɗo fa min fitina on. فلا تكفر, to hufu. ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Ɓe ɗo anndina ɓe boo nder annde siiri may ko goɗɗo senndata hakkunde gorko e keeriɗɗiraawo muuɗum. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم, ɓe laataaki, بضارين, eɓe torroo, به, be maajum, من أحد, debbo e gooto fuu, إلا بإذن الله, sey be duŋay Allah. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ويتعلمون, eɓe annda, ما يضرهم, ɗum ko torrata ɓe, ولا ينفعهم, nafataa ɓe. ولقد علموا لمن اشتراه, Ma lahu fil akhirati min khalaq. Laqad alimu, haqiqa ɓe ɗo anndi, laman ishtarahu, on sooduɗo huunde nde, wattiti huunde nde, o soodi kufru ɗo, ma lahu fil akhirati, ma lahu, wala ko wonani mo fil akhirati, ha lahira, min nasibin, min khalaq, ibba e geɗal. Wala bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ma huunde nden, ishtaraw, ɓe soodiri, bihi, ɓe soodiri, bihi anfusahum, yonkiiji maɓɓe, bi'sa, ɓe halli. Law kanu, wonno ɓe laatake no ya'lamuna, ɓe ɗo anndi kam. En fassiri no keenya, daga wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana, wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. En ɗon ɗo fassirgo haala yu'allimuna an-nasa as-sihr. En waɗino bayani ɗume on woni sihiri, nden nde sihiri heɓa, no asli majum woni. En ngaɗi bayani majum fuu keenya en timmini. To ko lutti en bolway ha nder man e ko shari'a wi haala sihiri ha zamanu meɗen, ko kuma ha ummatore annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To moodiɓɓe mashabaji ɓe sendindiri ha dow man. Imam Maliki, kanko o wi, "As-sahiru yuqtalu wa la yuqbalu tawbatuhu, ko wa la yustatabu." Goɗɗo nyande laaɓi o siiroowo ni, kiita maako mbareego, ɗum jaɓata bo tuubu maako. To sey moodiɓɓe ha mashabu Maliki ɓe ngaɗi aqwalu, ɓe mbi a'a, ɓe linya ɓe laara siiri maako man, o mbariri be maari goɗɗo na? To o mbari be maari goɗɗo, to kiita maako wareego. Amma to o mbaraay be goɗɗo, amma siiri maako torri goɗɗo, to ɗon bo biya ɗum waɗata. Nden ɓe sendindiri, ɓe mbi e noy to ɗum gorko on waɗi sihiri man, ko ɗum debbo. To ha Imam Malik kiita man ka fuu ka fotan, o debbo, o gorko fuu to o siiri kiita maako mbareego. To amma Abu Hanifa tan Nu'man, hanko o wi sihiri ɗum laarete ɗum. To gorko on waɗi, kiita maako wareego tan. To ɓe anndi o sihiroowo, tabbiti o ɗo siira ni, o mbare tan, ngam sihiri ɗum kufru on. Amma to ɗum debbo on waɗata ɗum, to hanyum ɓe siga mo, ɓe waɗa istitaaba maako, mana ɓe waɗa mo o tuuba. To o yerdi o tuubi, tuubu maako jaɓe, to bo o tuubaay o mbare. Amma Imam Shafi'i, hanko o wi, to tabiti goɗɗo o siiroowo on, to sey ɓe linya ɓe laara ɗume o siirirta. To siiri maako ɗum kufru on, mana siiri maako ɗo yaaran mo ha kufru, ko asli maajum woni kufru, to yustatabu. Kiita maako kiita irtoɗɗo, mo irtoɗɗi on, ɓe tuubitina mo balɗe tati. To o tuubi nder nyalɗe tati man o acci, o warta dow laawol. To bo o tuubaayi, kiita maako wareego. To a laari konnguli tati ɗo, ɓe fuu maɓɓe ni ɓe ɗo ngaɗi tarjihu. Ɓe tato ɗo, ɓe fuu maɓɓe ko ɓe ngeesini, tarjihu maɓɓe ni siiroowo mbareteeɗo tan, ngam ko o waddi ɗum kufru on. To haɗɗo sey en jokkata, yu'allimuna nasa sihra, wa ma unzila ala al-malakayni bi Babila Haruta wa Marut. Wa ma unzila, e ɗum ko jippina ala malakayni, dow riwaya jumhuru moodiɓɓe, qurra'u en, kamɓe ɓe janngiri malakayni, mala'ika en ɗiɗo. Amma woodi nder qurra'u en ɓe janngiri malikayni, lamɓe ɗiɗo. Haa toy bo wuro wi'eteengo Baabila. Haaruta wa Maruta. Inɗe maɓɓe Haaruta be Maruta. To kaɗo ɗo ma, kaɗo mari iskalu sosai ha moodiɓɓe. Arande ni, ko lolli ha majum Isra'ilinkeje ɗon lolli, amma ɗum sahatako. Ɓe ɗon mbiya Malaa'ika en ɗon ɓe laari deydey ko Bani Isra'iila waɗata. Nde ɓe yi ko Bani Isra'iila no yeddirta Allah, e watta mbarko'e, e ko nandi e maajum, sey ɓe mbi'ata Bani Isra'iila, ɓe wi'ata Joomiraawo, ay to hamɓe on Allah waddino haa leddi, da ɓe ɗowtananno Allah, ɓe wattaako aybeeji Bani Isra'iila waɗata. To Joomiraawo sey waddi ɓe, sey jippini ɗiɗo nder maɓɓe, bi'eteeɗo Haaruta be Maaruta. Nden sigi ɓe haa leddi, waɗi ɓe ɓe alƙaali'en. Ɓe jooɗi zamanuuru, ɓe ɗo hiita haa gorko goɗɗo feere wullindiri be debbo muuɗum, wari haa maɓɓe. Nden ko nden bo ɓerɗe maɓɓe arti jooɗi haa leddi. Naane ma ɓe ngaran naange ɓe hiita, to jemma waɗi, sey ɓe ƴoona innde Allah, nde ɓe ƴoonata, sey ɓe piira ɓe koota haa asama. Banni ɓe ngaɗata haa yahi warti wakkatiyel man, nde himɓe ɗo ɓe ɗiɗo ɓe ngari ɓe kiiti, sey ɓerɗe maɓɓe yani haa dow debbo man. Haa yahi ɓe ɓeeti, ɓe hiitani debbo man no yiɗi. Nden debbo man lori umri ɓe, ay haani ɓe yara mbal, ɓe yari mbal, wi'i ɓe ɓe mbara gorko mum may, ta ceedana ɓe, ɓe mbari gorko man. Ay ko Allah haɗi fuu ɓe ngaɗi, haa ragare wi'ata ɓe, ɓe yecca ɗum innde je ɓe fiirirta, sey yecci ɓe innde wi'eteende, innde nde ɓe fiirirta man. Debbo man sey janngi innde man, wayi sey o fiiri, sey Allah moyti mo, wartiri mo hoodere Zaharatu. To ayi, ko haa maɓɓe hamɓe naane, hakkilo hoosataako, maana ɗum Isra'ilinkeeje on, ɗum fewre lamnde tal, kadibun mahabun, walaa no ka wara. Walaa no ka wara, non non. To, wi'ugo maɓɓe, debbo man wi'ete Zaharatu, e nanndi ɗum on woni hoodere Zaharatu jotta, kanjum ɓe wi'ata Jupiter jotta ɗo. Mercury. Noy on goɗɗo moytete warta hoodere Mercury? Ayi hakkilo ma hoosataako. To haa ɗo, way kanjum waɗi Jawmiraawo sey ɓe dilli haa annaboojo maɓɓe. Nde ɓe yahi haa annaboojo maɓɓe, ndaa ɓe yeddi Allah, hootugo asama saliri ɓe, sey annaboojo man wi'ata ɓe, to Jawmiraawo wi'i ɓe suɓa ya ngaɗa duniyaaru, ɓe na ko ya ngaɗa laahira, sey ɓe suɓi ya ngaɗa duniyaaru. Jawmiraawo sey sakkini ɓe haa nder wowru, haa wuro wi'eteengo Baabila. Ɓe ɗon haa nder wowru man, ɓe ɗo janngina yimɓe sihiri. Ɗo en mbi ɗum sahataako. To en laari siyaaqu aayaare man. Wa ma unzila alal malakayni bi Babila Haruta wa Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hamɓe Haruta be Maruta man, walaa mo ɓe anndinta anndal sihiri, sey to ɓe mbi ɗum innama nahnu fitnatun, min ɗo min fitina on, fala takfur, ta hufu. To, en hoosa iskaluuji nayi ɗo haa aayaare ɗo. Iskalu arandeere, inzalu. Jawmiraawo jippini. Ɗume on woni iskalu, wajhu iskalu haa ɗo, noy noy Jawmiraawo jippinta sihiri haa dow malaa'ika'en? Ɗo iskalu go'o. Iskalu ɗiɗaɓo. E no waɗi hamɓe malaa'ika'en man ɓe laatata ɓe mbi'a goɗɗo, minon ɗo min fitina on, ta hufu. Iskalu tataɓre, ɗume hawti iqraru malaa'ika'en be kufru haa nokkuure woore? Malaa'ika'en bo en ɗo anndi ɓe. Nden iskalu nayaɓre, ɗume on wajhu hasru, maana hetugo malaa'ika'en on warata janngina anndal sihiri haa leddi? To en mbi en we'itan ka, sey en fuɗɗira. Ɗume on wijhatu, ko ɗume on huucitirde malaa'ika'en ɗo? Moodiɓɓe tafsiru ɓe mbi ɗum malaa'ika'en. To, sahoto ɗum laata ɗum malaa'ika'en na? Ko kuma a'a, en accan qira'a mutawatir, en hoota haa qira'a ka ɓe mbi malikayni, ɗum lamɓe ɗiɗo on. To, waawan ɗum laata malaa'ika'en on. Allah jippini ɓe haa duniyaaru, Ɓe wara, ɓe anndina ɓiɓɓe Aadama anndal sihiri. Daliila, en mbi'i Kaldaninko'en, haa maɓɓe anndal sihiri fuɗɗi. Ko en heɓi e tarik hadis, be nanta yimɓe Misra. Nden hatta Ashurinko'en wari ronki haa maɓɓe be nanta wi'eteeɓe Finikinko'en. Nden hamɓe Kaldaninko'en ɗo, ɓe laatino haa dawla maɓɓe, ɓe ɗo huura anndal sihiri, be man ɓe ngaɗiri taskiru ɓiɓɓe Aadama, be man ɓe eltiri ɓiɓɓe Aadama. Maana tawjihu ɓe yiɗi ɓe ngaɗana ɓiɓɓe Aadama fuu, sey ɓe ngaɗana mo tawjihu be sihiri haa dow wajhuuji tati ɗi en mbolwi keenya. Ko hulnugo mo, je o yi'ata batte man iyanan, ko waɗugo tasrifu khasaisu ɗabi'a haa sihiri man, o yi'a iyanan, ko kuma ɓe ngaɗana mo hiila, rufa ido, huunde nde walaa, o yi'a nde nde ɗon. Be man ɓe ngaɗiri taskiru zamanuru maɓɓe. Nden maana siirooɓe, sey ɓe laati hamɓe on moodiɓɓe dawla Kaldaniya, be nanta dawla Misriya fuu. En anndi nder maɓɓe woodi wi'ete Ananut haa Misra, haa maako ɓe heɓi deftere Zayarja je sihiri. To, hamɓe ɗo, ɓe laati hamɓe on woni moodiɓɓe maɓɓe, sey yahi warti, ɓe ɗo eltira himɓe ɗo be man, haa ɓe yehi ɓe warti, ɓe ngaɗi labbi maɓɓe. Ɓe ngaɗi labbi, ɓe wurtini yimɓe daga to nuɗɗingo, ɓe wartini yimɓe ɗo rewa labbi man. Haa warti ɓe mbi kamɓe ɗo sihiri ɓe ngaddata ɗo, ay labbi on ɗo waɗa ilhamu maɓɓe. Sey ɓe hufrini dawla man ka pat maaka, ɓe ngartiri ka dawla wasaniya, maana dawla rewooɓe labbi. To no shubha ɗo ittirta? No yimɓe eftirta suyrooɓe ɗo, ɓe fewooɓe, kufru bo ɓe ngatta, yimɓe lorta dow laawol. Ɗo non Jawmiraawo sey yerɓi malaa'ika'en ɗiɗo. Malaa'ika'en ɗo ɓe wara ɓe jooɗa haa leddi, ɓe jangina ɓiɓɓe Aadama anndal sihiri, ɓe hefta sahihu muuɗum be saqimu muuɗum, ɓe annda sihiri. Naa way ɗum boɗɗum ba, ɗum wooɗay, nden bo ɓe annda sihiri je ɓe watta ɗum ɗo yahra ɓe haa kufru. To kanjum waɗi malaa'ika'en to wari anndinan ɓe, sey wi'a fa, anndal ka min janginta on ɗo ɗum fitina on, taa hufrire be maagal. Ndaa, ndaa, ndaa asli maagal, ko ɓe ɗo wi'ata on ɗo ɗum fewre on, naa ko goonga woni. Ayi, haɗɗo en heɓan iskalu gootel ko iskalu ɗiɗi fista. Sey en njaha, en wadda wajhu inzalu. To haɗɗo inzalu jippinayki ɗo, to en mbi naa ɗum lamɓe ba, naa ɗum malaa'ika'en ba, ɗum lamɓe on ɗiɗo, malikayni. To ɗon bo inzalu jippinki ɗo, sey laata ɗum ilhamu on. Jawmiraawo longini ɓe. Ko a'a, wahyu mo saawi maana ilhamu, irin je Allah waɗani daada annabi Musa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Min neli haa daada annabi Musa musinin mo. Ayi, wahyu mo ilhama on, ko kuma irin wahyu je Allah waɗani nyaaki, wa auhe rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna. Wawan. Ɗo ihtimalu ɗo nasta haɗɗo. To en mbi naa ɗum malaa'ika'en ba, a'a, lamɓe ɗiɗo on. Innde maɓɓe Haruta be Maruta. Allah yerɓi haa Babila. Ɓe wara ɓe jangina yimɓe anndal sihiri. To ɗum bo sey laata Allah waɗani ɓe ilhamu. Jangirde nde ɓe janginta ɗo bo, ɓe jangina yimɓe, ɓe heftana, ɓe annda sihiri ɗum kufru on, ɗum fitina on. To ayi iskalu ɗiɗi fu fistani en haɗɗo. To yiɗi ɗum malakayni ko malikayni fu. Nden sey en yaha iskalu tataɓo. Ɗume wajhu je hamɓe malaa'ika'en ko lamɓe ɗo, ɓe anndintaako goɗɗo sey to ɓe mbi, "Innama nahnu fitna, fala takfur." Ɗume on waɗi goɗɗo to wari jangan anndal sihiri yamma ɓe mbiyata ɓe faaminan ɗum fitina on? To kalimawol fitina ka ɗume on tawon? Sey en laara kalimawol fitina, ngol ɗo saawi maanaaji feere feere, amma ni to a hoosi a surɗini kalimawol man, a tawan ngol ɗo saawi ɗum tamawuju be ibtirabu nafsi, be bima yukhalijul bala, ɗum huunde on Nde watta ɓernde waɗa ka horhortugo, nde tabitirta dow yaake gootel, nden bo nde ɗo saawa fitina, nde ɗo saawa cungulla, nde ɗo saawa bone, nde ɗo saawa torra, nde ɗo saawa kuujeji ɗuɗɗum, haa ma nder man, haa waccu boɗɗum, nde ɗo saawa hilgo ko kayeefa. Kalimol fitina ɗo efto haa boɗɗum be haa wooɗay fuu. En anndi woodi haa Jawmiraawo ɗo wi'a en haa nder Qur'aanu, "Innama amwalukum wa auladukum fitna." Jawle mooɗon be ɓiɓɓe mooɗon ɗum fitina on haa mooɗon. To, a yi fitina haɗɗo ɗo saawi maana ibtila'u on. Ibtila'u ɗo mo je ɗo saawi maana ikhtibaru, maana jarrabuye je Allah jarribira ma. To a tokki laawol boɗɗum be man, ɗum laatanama ɗum khayru. To a tokki laawol kalluɗum be man bo, ɗum laatanama halkere. Haɗɗo isa Sayyidina Ali bo warata. Wakkatiyel goɗɗo wari tawi mo, tawi Sayyidina Umar fini fajiri, o wi, o wi'ata o yiɗi fitina, o yiɗa goonga. O gonɗini Yahudu be Nasara fu. To, ayi kalimaji ɗo, zahira maji, zahiri maji ɗum kufru. Nden ɓe nangi mo, ɓe ngaddi ha Sayyidina Umar. Sayyidina Umar no fistirta masala ɗo, sey tawi Sayyidina Ali wari. Nde Sayyidina Ali wari, sey o wi'ata, "Nda de oɗo ɗo o wi o yiɗi fitina, o yiɗa goonga, o gonɗini Yahudu be Nasara fu." To, Sayyidina Ali sey jali, wi o yiɗi fitina ɗo, o yiɗi jawdi be ɓiɓɓe. "Innama amwalukum wa auladukum fitnatun." Jawdi be ɓikkon on o yiɗi. O yiɗa goonga ɗo bo, o yiɗa mayde. "Wa ja'at sakratul mauti bil haqqi." De'ere mawde wari wardi be goonga. Kanjum on o yiɗa goonga ɗo. O gonɗini Yahudu be Nasara bo, "Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in." Ayi Yahudu wi Nasara wala dow ko ɗume, fewre jogi. Nasara bo wi Yahudu fewre jogi. To kanjum on o gonɗini. To woɓɓe ɗo ɓedda ka, woɓɓe ɗo haɗɗina ka haɗɗo. Amma haɗɗo Sayyidina Umar sey wi, "A'udhu billahi min mu'dilatin laysa fiha Abal Hasan." Miɗo mortora Allah be nanta cungulla, saklo ha wara tawa Abul Hasani wala ɗo. To ɗo fassirta ana madinatul ilmi wa Aliyun babu haɗo. To Sayyidina Ali o fisti mushkila man. To haɗɗo kalimawol fitina, ngol ɗo saawi kuuje ɗuɗɗum. Amma haɗɗo ngol ɗo sappa ɗume, ngol ɗo sapta en ibtila'u on haɗɗo. Ngam may to goɗɗo wari ha maɓɓe, hamɓe lamɓe ɗiɗo ɗo, ko malaa'ika en ɗiɗo ɗo, sey ɓe mbi'a ɓe, "Faa, minon ɗo Allah waddi amin ha duniyaaru fitina, ngam jarriba on." To haɗɗo modiɓɓe tafsiru sey ɓe mbi'ata, diga ɓe mbi kalimawol ɗo, goɗɗo to o muminijo laɓɗo, o jangata andal siri man, sey o dilla. Ngam caɗɗum goɗɗo janga andal siri man, yahay yani nder kufru man. Woɓɓe nder wonɓe tafsiru mbi ɗo. To bo goɗɗo nane ma kufru ta ɓernde maako, sey o janga andal man. To haɗɗo wajhu ishkalu man, sey faamore dow ɗume hamɓe ɗo. Ɗum mallum'en ɗiɗo on, ko moodiɓɓe ɗiɗo andinooɓe. To goɗɗo wari andinan bo, al'aada andinoowo be mo o andinta, ko ndey andinoowo ɗo eelana mo o andinta haa laawol ngol nafata ɗum. Nden bo Jawmiraawo waɗani ɓe ilhaama, ɓe jangina andal siiri ngam ɗume? Ngam yimɓe daaya andal man, anda bo andal may ɗum kufru to yimɓe ɓatta man. To kanjum on waɗi to goɗɗo wari ha maɓɓe jangan, sey to ɓe mbi ɗum, "Minon ɗo fa Allah yerɓi amin dow min jarriba, imtihanu on." Ngam man ta hufu. To ayi to en hoosi ihtimalu ɗo, sey en tawa ishkalu gotel ɗo fisti, ishkalu tataɓo fisti, sey lutti ishkalu nayaɓo. "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin" ɗo bo sey to yetti a fassara ayare man, ishkalu man fistanan en ha totton. To haɗɗo, modiɓɓe tafsiru, ɓe ɗon naskina kuujeji ɗuuɗɗi ha les ayare ɗo. Ba en mbi nane goɗɗum sahan, goɗɗum sahatako. Bana issa ka en bolwi nane ɗo, woɓɓe ɗo we'ita ka sosai. Woɓɓe ɗo we'ita ka sosai. Woɓɓe feere bo ɗo rammiɗina ka. Nder ɓe waɗi tabanni qissa ɗo, Ibni Abu'at al-Andalusi, Al-Muharrir wal Wajiz, o filli qissa man. Ko da yake hanko o wi ka laafuka. Amma nder moodiɓɓe wiyata qissa ɗo ka sahataako. Ɗum kazibu non nder Isra'ilinkeejo waɗano ɗum sahira. Nden nder gonɗinooɓe ka ayi, woɓɓe feere ɗo waɗa ilhaku, ɓe ɗon mbiya ɗum hadisol ɗon diga annabijo. Bana Musnad Imam Ahmad waɗi hadisol ngol yahata ha annabijo, maana o hewtini hadisol ɗo dow annabijo on wi ka. To ayi wala no ka sahira haɗɗo. To amma ko gasat ko sahata ha man, foti ɗum laata mala'ika en man, en mbolwi nda wajhu no iskalu man wurtirta. Foti bo ɗum laata ɗum mallum en ɗiɗo on, ko lamɓe ɗiɗo on. Ngam haɗɗo Isra'ilinko'en en, ɓe mbi to ɗum mala'ika en ma, na Jibril, hamɓe Yahudu en. Ɓe mbi Jibrila be Mika'ila, hamɓe on wari ɗo jangina andal siri. Amma inde maɓɓe Haruta be Maruta. Woɓɓe on mbi a'a, asali haala man ka atfiteteka. Haruta be Maruta to, ɗum atfitan ɗum hoora ɓe ha wattaba'u ma tatlu shayaɗinu. Nder shayaɗinu man woodi sheyɗanuji ɗiɗi, kanji on wiyete Haruta be Maruta. To haɗɗo, sey en kota ha moodiɓɓe en laara ɗume on woni inde Haruta be Maruta ɗo, no asli maare woni. To en koti en vi andal siri heɓama ha Kaldaninko'en, sey en tawa ha andal maɓɓe woodi ko ɗo wi'e Haruka. Haruka. Haruka ɗo inde kamaru on, inde lewru. Woodi ko wi'ete bo Mardukh. Mardukh, ko kuma Mardukha. Kanjum bo inde hoodere wi'etende Mushtari on. To, sey ɓe mbi, Haruka be Mardukha ko Mardukh ɗo, ɗum moodiɓɓe ɗiɗo on. Ha andal maɓɓe fa Kaldaninko'en, ɗum ɗon nder asatir ko sahatako. Ɓe mbi moodiɓɓe ɗiɗo on waɗi ha maɓɓe, moodiɓɓe ɗo hamɓe on ɗo andina andal siri, nden ɓe fiiri ɓe kooti ha hoodere, gooto hooti ha lewru, gooto bo hooti ha hoodere Mushtari. To kanjum waɗi Arabɓe nde wari, sey jomra waɗi i'rabu, Haruka wartiri ɗum Haruta. Mardukh ko Marduka wartiri ɗum Maruta. To haɗɗo, ko hakkilo hoosata haɗɗo ni, ko zahiri aya holli en dow majum, ngam kala a fassara a hoosi fu, a yahan a yotta ha tariqul mansud, a tawan laawol mai ngol ɗo sukki, mana a yottata ko haqiqa, sey a lorta ha dow nassi ko aya rewima. Nden a yi inde Haruta be Maruta, ɗum farde on woni ha Haraj. Woni ɓe Haraj, janginoɓe, limtoɓe Haraj Qur'anu, ɓe mbiyata ma kaza, kaza on ha nder Qur'anu, harfere kaza ɗo wari nde 5, kaza wari nde 10, kaza. Haruta be Maruta nde woore wari ha Qur'anu. Ɗum farde on. Sakko a wi'a a tifini ɗum qara'inu, ko a laara ayare feere, nda ɗum nde jippiri, noyi on nde fassira hatto, a heɓana ɗum qara'inu, nda ya holla ma ɗum feere. To jotta ni, ha en haɗɗinta Haruta be Maruta, ko ɗum lamɓe ɗiɗo, ko mala'ika en ɗiɗo, ko salihi en ɗiɗo. Sa tabiti bo ɓe ɗiɗo ɗo, to ɗum tato mai pat je tabiti ɗum hamɓe on fuu, Allah waɗani ɓe ilhamu, ko Allah waɗani ɓe wahayu mo ilhama, ɓe ngara ɓe jangina andal siri ngam ɓe hisna yimɓe to halka. To, wa ma unzila ala malakayni bi Babila Haruta wa Maruta. Babila, wuro Babila, wuro on ngo waɗi hakkunde Iraqi, hakkunde ha Rawafidu, ha weendu Dijla hawtata be Furatu, ha Rawafidu totton ngo jooɗi. E Abdullahi ibn Mas'ud, a yi hanko o gomnano Iraqi on, zamanu Sayyidina Umar. To hanko Abdullahi ibn Mas'ud, o laati, o wi wuro Babila ngo ɗon hakkunde Kufa be nanta Qasrul Abyad je dawla Farisa no. Woɓɓe siga ngo ha les, woɓɓe siga ngo ha dow. Amma wuro Babila ngo laati kango on asima arande nder asimaji nayi je Kaldaninko'en mari. Mana headquarter ɓurdi mawnugo ha nder headquarterji nayi je Kaldaninko'en mari. Nden ɓe laati bo ɓe ɗo rorrontira ha ma yehi waɗi woodi nde birniwol Babila ngol yehi ngol yotti, wala ko yotti ngol mawnugo ha duniyaru, wala ko bo yotti ngol marugo nyiɓalo ha duniyaru. Ha ma ɓe fottini to woodi no arti nyiɓugo naɗi ha to sahab ko wiyete skyscrapers. To woodi mo arti nyiɓgo skyscrapers haa duniyaaru, ɗum moyjo on? Ɗum lamɗo nder lamɓe Baabila. En anndi qissa Hadaiqu Baabila no waadi be wakkati lamɗo maɓɓe, waadi be nanta Nabucodonosor, ɗum qissaaji on, kanjum waɗi ɗum ɗi wurtinan en haa siyaaku tafsiru meɗen. To wuro Baabila, ndaa ko ngo anndira, amma ngo lolliri be anndal siiri. Kanjum ko haa pulpule man ɗo fuu woodi ko ɗo wi'e Arda Baabila, Sada Baabila, moy, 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 dego make en ɗo anndi ɗum. To pat asali wuro man ngo anndiraama anndal siiri. To amma wuro man ngo wili, daga ni jotta ulama'ul asar, archéologiste, ɓe wurtini ngo haa kombi Iraq, haa kombi wuro wi'eteengo Bagdad ɗo, daayiniray be Bagdad seɗɗa, ngo ɗo ale sattama be nanta mahi je maɓɓe. Woodi lamɗo maɓɓe feere ɓen, ɓe ɗo wi'a mo Galgamish. Hatta saare maako, kasku maako heftama. To ko nandi be majum, wuro man kanjum waɗi Jawmiraawo inni ngo be hoore maago. Wa ma unzila alal malakayni bi Babila. Lamɓe ɗiɗo ko malaa'ika'en ɗiɗo ɗo, ko moodiɓɓe ɗiɗo ɗo, ɓe jippi, ko jippi haa maɓɓe fuu, haa wuro Baabila jippi haa maɓɓe. Asee wuro man ngo lolliri anndal sihir. To haɗɗo, sey en lorta qissa meɗen arande ha. En mbi Sheyɗaanu jippinaama haa toy? Wakkati en Allah wari jippingo ɓe, "Qulna ihbitu minha jami'an." Ayi, annabi Adama jippi haa Sri Lanka, Sarandiba, nden Hawwa'u jippi haa Jidda, nden Mboodi jippi haa Usfahana, Sheyɗaanu jippinaama haa Baabila. Haa wuro wi'eteengo Baabila ɗo, totton Sheyɗaanu jippi, haa leddi Iraq. To haɗɗo, ngo daayaay be wuro Kufa jotta ɗo. Kufa innde muɗum canji jotta, ɓe wartiri ngo An-Najaful Ashraf, ni ɓe ƴonata ngo. Amma asili maago, innde maago Kufa, ɗum gure ɗiɗi. Kanje ba jawmu maqama jippini, "Adimuha zu lawlayni wa qamaruha ka tawizin min lujayni." Gure ɗiɗi, kanje Allah meeɗaaka yeddego haa maaje. Basra be nanta Kufa. Ussisata ala taqwa wa sunna. Gure ɗiɗi, Sayyidina Umar on erɗisini ɗe dow jihadi fi sabilillahi. Wakkati en o yerɓi Jabhal Rumaniya be Jabhal Farisiya. Jabhal Farisiya, hamɓe on mari wuro Kufa. Jabhal Rumaniya, hamɓe on mari wuro Basra. Ɓeɗo ɗo, ɓe ɗo habda be nanta Nasara en Rum. Ɓeɗo ɗo bo ɗo habda be nanta Farisa. To kanjum waɗi, ayi, arande o wi komojo, kala sahabojo fu ha sange, ɗum sangeje on. Sangere ko non, bana Sangere jotta ɗo. Sangere Yola en nanata wuro Sangere ɗo, asali ɗum sangere Modibbo Adama on. To ɓe shiri konuji maɓɓe, to ton ɓe warta ɓe jooɗa haala habdugo be Ɓacama. Daga zamanu maɓɓe. To Basra be Kufa laati ɗume, laati ɗum sangeje ɗiɗi on. Sangeje ɗiɗi ɗe Sayyidina Umar waɗi. To sangeje ɗo, ayi, arande o wi ɓe ta ɓe nyiɓa suudu loope ma. Suudu geene on ko mo nyiɓata, sey nde ngulu wari wuri. Ɗe fuu maaje, so o wi to ko moye tawa sala cuuɗi ɗiɗi, nyiɓa cuuɗi loope, amma cuuɗi ɗiɗi, wooru haa nder saare, wooru haa yaasi, ni gure man ɗe eresira. To ɗe pat bo ɗon nder leddi Iraki, jotta Basra ɗo hedda be nanta Kuwait, jotta Kufa bo, kanjum bo ɗon haa dow to ɗo hedda be Ninawa. To Najaful Ashraf to ton, hakkunde Najaful Ashraf man be nanta Masabbul Furat to ton wuro Babila woni. Amma ngol waɗino birniwol mapindiwol. Ngol laati no walaa ko ittungol mawnugo haa duniyaaru. Amma ndaa ko ngol anndira. Kanjum waɗi Jawmiraawo inni ngol haa ɗo, "Wa ma unzila alal malakayni bi Babila Haruta wa Marut." Nden, "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur." Hamɓe ɓe ɗiɗo ɗo, walaa ko ɓe anndinta, ko walaa mo ɓe anndinta ko ɗume ka anndal siiri. To wari ɗaɓɓitam, to haɗɗo, ko faamete en tawan hamɓe ɓe ɗiɗo ɓe jannginooɓe on. Ko ɓe jannginta bo, ɓe ɗo janngina anndal siiri. Nden bo ɓe ɗo mari fukaraaɓe bo, warooɓe jannga haa maɓɓe. Kanjum to fukaraaɓe man wari ba en mboliri ka naane, sey ɓe mbi'a minon ɗo fa Allah waɗi amin min fitina on, maana min jarraba on, ta hufu be anndugo ma anndal siiri ɗo. Nden fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baynal mar'i wa zawjihi. Fa yata'allamuna, janngoɓe sey jannga, annda haa maɓɓe. Ma yufarriquna, ɗum ko ɓe sendindirta, bihi, be majum, baynal mar'i wa zawjihi, ko ɓe sendirta hakkunde debbo be gorko muɗum. Kanjum on anndal karfa ko. Haɗɗo sey moodiɓɓe ɗo wi'a, to ɗo kam holli fassara ayaare ɗo ɗo mari wajhu ɗiɗi. Wa yu'allimuna ma yufarriquna baynal mar'i wa zawjihi. Woɓɓe feere ɗo yaha, ɓe ɗo mbi'a sey siiri Haruta be Maruta seɗɗa, ndi walaa sembe, bana ma unzila "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra." Holli siiri je sheyɗanuji janginanno diga zamanu Annabi Sulaymana ɗo ɓuri siiri Haruta be Maruta mawnugo ko nyaɗugo. Woɓɓe feere ɓe yahi dow ɗo, amma Ibnu Adiyatul, Tahir ibnu Ashur o wi kala fay siiri Haruta be Maruta ɓuri mawnugo. Ai siiri shayadinu kam ɓe yeccai en nda ko huwata, amma siiri Haruta be Maruta ɓe mbi yimɓe ɗo wara janga, jangoɓe ɗo wara janga, anda ko ɓe sendindirta be man hakkunde gorko be debbo muɗum. To ha ɗo gorko be debbo ɗo, ko ɓe mbi'a ɗum sha'awaza ɓe naftirta. To en mbi hiila ɗo on ɓe hiilata ha ɓe lowa ngayngu ha ɓernde gorko ko ha ɓernde debbo, ɓe nganyindira ha ɓe sendira. Ko kuma a'a, ɓe faddan gorko on, o fotai o warana iyalu maako ha ɓe sendira. To o hosan ihtimalu ɗiɗi fu nder andal ko ɓe janginta ni, andal sendirgo gorko be debbo muɗum. To ha ɗo ko famete, siiru Haruta be Maruta ɗum ɗon ɗum nyaɗɗum, ngam ko hawti debbo be gorko wala yidde yottinde sembuɗugo ha dow duniyaaru to en itti yidde Annabiijo meɗen sallallahu alaihi wasallam. Dalila ɗume bo? Dalila karina ayare ɗo. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Ha mawaddata be rahma ɗum Allah waɗi hakkunde gorko be debbo. Sembuɗugo majum. Ngam to yidde waɗi rusuku, waɗi tamakkunu ha ɓernde debbo be gorko, ayi wala mo gorko yerdi ha duniyaaru Allah sey debbo maako, debbo bo wala mo o timmini yerda sey gorko maako. Ko de ken andi ɗum luural ɗo fe ha ɓe sendira fu, amma siga yidde man wala ko yetti ɓe. To yidde ɗo nde ɗo takki, nde ɗo yalɗiri, nde ɗo waɗi tamakkunu, amma siiri Haruta be Maruta ɗo wara itta yidde man. To kanjum ha ɗo Ɗahiru ibnu Ashur o wi siiri Haruta be Maruta ɓuri sembe dow siiri je shayadinu janginta ha zamanu Annabi Sulaimana. To ha ɗo woni deftere ɗon nde Ɗuuki Alfalaki o wallifi. Nde ɗo wi'e inde maare siiru Haruta be Maruta man. Ayi Ɗuuki Alfalaki o waɗi ha wuro Misra. Nden bo o laati o nder munajjimina on, o woni yimɓe astrology on. Nden bo o andi ilmu dalasimi, andal diide diide. Nden o andi ko nandi e majum fu. To ha nder man o wallifani ɗum deftere wi'etende siiru Haruta be Maruta. Siiri man ɗe fu maaji o siiwi ko woni ha Gayatul Amani. Nder defte man woni deftere wi'etende ɗon Gayatul Amani. Kayre nde ɗo jangina zayarja, nde ɗo jangina ande siiri mai e ko nandi be majum, talasim mon. To haɗɗo sey en laara muqaddimatu Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun o waɗi ka muqaddima makko, o waɗani ɗum babol musamman, babol sihiri. To en ngala wakkati fassirgo, non to en mbi en passiran ka tawan hosan en darsere hande man fu, laata ko ayare ɗo man en heɓata en timmina. To haɗɗo waɗi deftere o wallifi noy sahago maare, ko kuma noy wurugo be maare. To ɗo ɗum yahan ɗum jippa dow ko en wolwi keenya. Siiri be tasiri muɗum fu ɗo jongiti be nanta imanu siirowo, be nanta istikbalu ko imanu siireteɗo. Ha maaji ɗi jongiti. To, en damini non ka haɗɗo ni. "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah." Wa ma hum, ɓe laataki, bidarrina bihi, e ɓe torroro be siiri ɗo. Min ahadin, min ibgo e ahadin, min waɗɗo ɗi kaɓifi on yogude ngol. Min ahadin, wala mo ɓe torrata ko moy be siiri ɗo, illa bi iznillahi. Illa bi iznillahi, sey be duŋay Allah. To madaru ko en bolwi ɗo pat waran yana. Ko en bolwi diga fuɗɗode ayare, diga darsere men keenya be darsere hande fu waran yana ha nder toy. "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillahi." Bewol bi iznillahi ɗo, bewol ɗo ngol ɗo holla en mulabasa on. Kala siirowo siiri, siirowo pat o siiran siiri maako sey to ndi yehi ndi yaadi be hoddirore Allah. To ndi yaari ndi yaadi be hoddiroore Allah. Nden beewol ngol mulabasa isnullahi, dungay Allah sey wara, hoɗa dow siiri man. Nden ndi waɗa tasiri haa mo siira. To ndi waɗi tasiri haa ɗo moodiɓɓe sey wiyata, ko ɗum laatanama ɗum kafara, ko ɗum laatanama ɗum ɓamtugo daraja, ko ɗum laatanama kuje ɗo. Martaba ngotka feere haa Allah. Hanko siiruɗo bo, ɗum laatanamo ɗum kufru e ma'asiyatu. Amma pat ɗum yahan, ɗum ɗo yana dow ɗume? Bi iznillahi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillahi. Fisti ko en bolwi diga hesi keenya, diga keenya be hande man fuu. Adal siri ɗon na ngal wala ba, amma ngal torrata ko sey to Allah yerdi. Adal siri ngal ɗo huwe na ngal wala huwe ba, amma ngal huwata ko sey to Allah yerdi. Haɗɗo mi yewtidi be goɗɗo feere, Ashadi. Ɗum colonel on ɓe mbiyata, mi annda no ɓe mbiyata colonel haɗɗo be wonde meɗen kanar. O wi'ata, mi yimo sojajo on ɓe warti konu, diga ɓe warti wakkati no min yallidi nyande man, sey o ɗo taadi layaji maako. Nde o ɗo taadi layaji maako, sey o wi'ata, sey mi wi'ata mo kadi, layaji ɗo ɗi ɗuuɗanay ma na, sey o wi'ata am, ayi kanji ɗo ma ha goɗɗo feere on ɓe mbari o hoosa. Sey mi wi'ata mo to, kadi, to ni ha ɓe mbari mo ka holli layaji man wala huwa ay. O wi a'a, hamɓe na ɗo on aqiida maɓɓe ba. Mayde, wala ko haɗata mayde. O wi to ɓe wari ɓe tawi goɗɗo be layaji maako, o mbaraɗo on, ɓe ɗo koosa layaji maako, ɓe dillida. Ɓe andi layaji ka ɗo huwa balɗe maako on timmi. To balɗe timmi bo, wala lekki atata ɗum ha duniya ɗo. Wala lekki atata balɗe maako. Amma to ɓe yi goɗɗo o jamo o be layaji, ɓe fiɗi mo o yewi, o ɗo tallita to ɓe wala ko yari ɓe maako. Layaru maako wati wala huwa on. To ɗo on aqiida maɓɓe. To a yi ha ɗo fassiranan en, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillahi. Kala ko a yi waɗata fu sey to Allah yerdi. Be nanta reeni, be ɗume ɗume, ande man ɗe fuu maaje. Goɗɗe feere ɓe ɗon mbiya ɗum ɗum sihirul aswad. Haɗɗo. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillahi. Holli andal sihiri nafata torran. Ko waɗi, wa ma hum bidarrina, Jawmiraawo wi, o wadday inde nafu. O wadday inde nafu haɗɗo ni. Sey o waddi inde ɗume? Inde torra. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillahi. Wala mo ɓe torrorta be andal siri ngal ɓe andi ɗo, sey to Allah yerdi. Holli andal siri haɗɗo ɗum durru tan, wala nafu hammu. To haɗɗo, to wakkati he'anno eɗen fassiranno ka, ngam haandi en yalɗinira ko Ibnu Khaldun ɗo o wolwi, deydey no andal siri woni, be no ɗum jogirte. To haɗɗo asli siri, ɗum torran tan ɗum nafata, ɗum torran waɗowo ɗum be waɗanaɗo fuu, to ha ɗum waɗi tasiri ha muɗum be dungay Allah ba en mbi. To ɗum waɗay tasiri be dungay Allah bo, hanko gaɗɗo kam ɗum torri mo. Kanjum waɗi hamɓe andinaɓe fuu ɓe wi'a to goɗɗo waɗi siire fuu, kanjum waɗi masabaji en sendidi diga fuɗɗode, masabaji ɓe ta'ini goɗɗo to o siiro ni ɓe mbara mo tan. As-sahiru yuqtalu wala yuqbalu tawbatu, siiro mbare tan, tuubu makko jaɓatake. To haɗɗo, wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Jawmiraawo wi ɓe ɗo anda ha Haruta be Maruta, ko ha malakayni ɗo. Ɓe ɗo anda ma yadurruhum, ko torrata ɓe, wala yanfa'uhum, nafata ɓe. Mana kala mo jangi andal siri pat, o jangi ko torrata mo, na ko nafata mo ba. To haɗɗo en arti en fisti mulabasa nayaɓago. Mana iskalu nayaɓo. To ha andal siri ngal torran tan, ngal nafata, ɗume waɗi Allah waɗani himɓe wahayu wara jangina? To haɗɗo, sey en tawa to en waɗi muqarana iskalu arandejo be ɗiɗaɓo, en wari en yandini ha dow nayaɓo ɗo. Sey en tawa Allah ɗo andina ɓe. Ɓe wara ɓe andina ɓiɓɓe Adama torraji andal sihiri, ngam heɓa ɓiɓɓe Adama wirwa, daya ɗum haɓata ɗum. To haɗɗo, wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa laqad alimu, haqiqa ɓe ɗo andi, hamɓe janguɓe. Ko kuma, wa laqad alimu bani Isra'ila, ɓe ɗo andi haala andal siri ɗo. Ko a'a, yimɓe Babila, jangoɓe andal siri. Wa laqad alimu, ɓe ɗo andi laman ishtarahu, mo soodi hunde nde, mana o wattiti. O hoosi yonki makko, o soodi andal siri. Ma lahu fil akhirati min khalaq. Ma lahu, wala ko wodani mo, fil akhirati, ha lahira, min khalaqin, iggo e geɗal khayru. Ta o tamma. To ɗo ka lortana dow Bani Israila. Nga yi'a siyaaqu ayare man dow maɓɓe fuɗɗata, ngam ɓe wino wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana ko. Hamɓe Yahudu en ɓe tokki ko sheyɗanuji jangata laamu Sulaymanu. Nden wa ma unzila alal malakayni bi Babila Haruta, ɓe tokki deydey ande ko jippino ha lamɓe ɗiɗo ko mallum'en ɗiɗo ha wuro wiyete ha Babila, kamɓe on Haruta be Maruta ɗo, kanjum Jawmiraawo wiyata ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo andi huwowo kuugal ngal ɗo ɗo, ko sooduɗo hunde nde ɗo ɗo. Ma lahu fil akhirati min khalaq. O wala geɗal ha lahira. Khalaqu ɗum geɗal wiyete geɗal ngal hayru. Haɗɗo hamɓe Yahuda en ayi ɓe mbino, "Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu." Nden ɓe mbino, "Lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara." Ayi ɓe wi wala nasto aljanna sey to goɗɗo o Yahudujo ko o Nasara, hamɓe tan nastata aljanna. Nden ɓe mbi ɓe yiɗi yiɗɗaɓe Allah on, ɓe ɓiɓɓe Allah, ɓe yiɗi yiɗɗaɓe Allah. Ba ayaji holli en. Nden e ko ɓe aaƴata, aaƴoji ɓe aaƴata, ya ngada maɓɓe seɗɗa, kanjum Jawmiraawo wi'ata, hawti siyaaqu ayare maɓɓe pat ɓe anda, ma lahum fil akhirati min khalaq. Hum, lameri mon loranan ɓe, huwoɓe kuuɗe ɗo, hamɓe Yahudu en, be huwoɓe irin kuuɗe ɗo pat ɓe wala geɗal ha lahira. Allah reeni. Labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ma hunde nden, sharaw ɓe soodiri bihi be maare anfusahum yonkiji maɓɓe, bisa halli, ma kanu ya'malun ɗum ko ɓe huwata. Goɗɗo anduɗo irum ande ɗo, nden o ɗo huura be maaje. To fa o anda o wala geɗal lahira. To Allah fammi en. To haɗɗo ɗum ɗo rentina ɓiɓɓe Adama huugo andal sihiri. Ko woni sihiri bo? Ɗaɓɓutugo torrugo tana. Bi wajhin minal wujuhi. Haɓa torra tana. Ko irum wajhu toy. To haɗɗo woodi mulabasa ɗon. Wakkatiyel go, goɗɗo yi'an o ɗo kaara yonki maako, ko o ɗo reena yonki maako. Amma ha kaarugo yonki maako, ko reenugo yonki maako ɗo, yaha tawa a laara o ɗo torra goɗɗo. Kaarugo hoore maako, ko reenugo yonki maako, yehi wartini mo torrugo goɗɗo. To ayi haɗɗo ma, ɗum nastini goɗɗo haɗaru. Ko ɓuri goɗɗo haaɗa ha toy? Ha kaarugo hoore muɗum tan. Ta yaha ha ko torrata goɗɗo ma, sakko torra hoore muɗum. To haɗɗo, kanjum on en famata Jawmiraawo wiyata, "Labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamuna." Deydey ko ɓe fondani yonkiji maɓɓe, mana ko ɓe wattini yonki maɓɓe ɗo, ɗum halli, on ɗo ɓe andina ɗum. To Allah reenu en. En ramidi noon haɗɗo, sey en jaaba ƴamol gootol ko ɗiɗol. Sey janngo bo en jokka kadi. Assalamu alaikum, moodi bo ƴamol arande woni, mo ƴami arande o wi o yiɗi o anda, noy salatu tasbihi nafirta, nden bo diga toy ɗum heɓi asali. Ƴamol ɗiɗaɓol bo, o ƴami haala zakatul fitir. Kanjum bo wawan irin ɗume be ɗume haani ɗum itta ɗum hokka. Assalamu alaikum. To, ƴamol arande on ƴamol salatu tasbih. Salatu tasbih ɗum hadisi on on cahingol diga ha Annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam, je o hertiri bappa maako Abbas. O wi'ata mo, "Ya ammahu," o ƴoni mo. O wi'ata mo, "Useni fu, wara le ha o hokka mo kayru ɗum duniyaaru." O wi, "Ala ahabuka, ala utika, ala amnahuka." O limti kujeji ɗuɗɗi hadisol may. "Bappa am, a yiɗa mi hokke na, a yiɗa mi waɗane shahu na, a yiɗa mi waɗane dokkal na?" Annabijo limti, limti, limti ɗi. Nde o limti ɗi, o ɗuɗɗini. Sey o wiyata kanjum on a nafa raka'aje nayi. Kala raka'aje nayi ɗo fu, kala darnde fu, a waɗa tasbihu ɓaawo jangugo Fatiha be nanta suurawol. A waɗa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Woɓɓe haɗɗo dari, amma Imam Ahmad hanko, o wi ɗo ɓedda wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ko ɓuri sawugo ni ha darugo Allahu akbar ɗo. A waɗa ɗum 15. To a nangi ruku'a, a foti ha ruku'a ma bo a janga 10. To a ɓamti daga ruku'a ma a janga 10. To a suwi a sujidi a janga 10. To a ɓamti daga sujuda maɗa a jotti a janga 10. To a lorti a sujuda a janga 10. To a lori a ɓamti a janga 10. Ha raka'are fu a heɓan marra 75 ha wurta raka'aje nayi. To a jangi banni, to ɗum naange a juulirta, A waɗa silminaango wooto, a suuɗan bo. To bo jemma, a waɗan silminaaɗi ɗiɗi. Maana to a juuli rakaaji ɗiɗi, a jooɗa, to a jotti a waɗi attahiyatu, a silmina, a lora ummi a fuɗɗa, a wanginan bo ha jangol maɗa. To o wi, "Useni fu bappa am," to heɓanake ma waɗu nde weeti fu. To heɓanaki ma bo, heɓu ko ha asaweere fu, kala jumɓaare fu a waɗa. To heɓanaki ma ha lewru fu a waɗa. To heɓanaki ma ko ha hitaande fu a waɗa. Kay, to heɓanaki ma ko da nde woore ha ngurdam maɗa, waɗu. To ɗo kanjum on asli salatu tasbihi. To amma modiɓɓe, woɓɓe feere sembiɗini ɗum, woɓɓe feere lafni ɗum. Amma jumhuru modiɓɓe, ɓe wi ɗum boɗɗum. Waɗugo ɗum boɗɗum, ngam ɗume? Wala ko ɗum umrata sey khayru. Nden bo kala mo waɗi ɗum fu, ɗo mari saare aljanna. To ɗo kanjum on asli man. Nden bo ɗum boɗɗum, julɗo waɗa ɗum ko da nde woore man non ha ngeendam muɗum. To ƴamol ɗiɗaɓol, kanjum on zakatul fitri, zakka muudooje. Zakka muudooje, kanjum en andi Allah farliɗini ɗum dow kala julɗo, ɗum gorko ko debbo, dimo ko maraaɗo, danyaaɗo ko da hande o danya, zakka muudooje wajibi dow maako. To modi ɓe waɗi tawiliji ɗuɗɗum ha yimɓe makasidu sharia, nda hikima, nda hikima, mana kanjum on haaje meɗen ba. Enen haaje meɗen ni, zakka man wajibi goɗɗo wurtina, ko o yottay hosudugo suumay, mana kanjum ko danyaaɗo hande, o wurtina ka. To ha wurtungo ka ɗo bo, ɗum ɗo wurtina kala nokkure fu ɗum laaran ɗume on anglabul quti, mana ɗume on ɓuri yimɓe wurorto ha wuro man, ɗume on nyamdu. Enen ha meɗen en ɓuri nyamugo butali be marori. To ngam man haani ko muderte butali ko marori man. Ko de ke yimɓe ɗuɗay mudergo marori ba ɗuɗi mudergo butali. Amma bo ayi marori ɓuran nafugo. Ngam nane ma ɗon nder makasidu sharia, zakka yarande waɗama ngam kala julɗo fu seya nyande julɗe, ta goɗɗo ko ɗume talakaku maako, ta o jooɗa o nyama nyande man. To haɗo kanjum hokkugo ko naftirte ɓuri. To nden dagi bo goɗɗo hokkira nga kala ko yimɓe wuro naftirta fu, amma ko ɓuri jalago ha nder ɗo man, ko da kurori on dagi a muda be man. Nden to heɓoto ɗum mudira marori man ɓuri, ngam kayri on yakata himɓe. To haɗɗo nde enen butali, masaba Maliki hamɓe ɓe ɗo ardina bana Abdullahi ibn Umar masaba mako, hanko o ɗo ardina ittugo zakka yarande balɗe ɗiɗi. Hedde ko mana diga 28, hanko o vurtinta zakka yarande o hokka ngam heɓa kokkaɗo bo heɓa taska. To o ɗo mari ko o mudora, shikenan o taska nyamdu julde. To o wala ko o mudora bo o heɓi ko o mudora, to ɗum ɗuɗɗum bo ha o taskira nyamdu julde. To handingo ko nyalɗe ɗiɗi boɗɗum, amma ka ɗo wajiba wakkatiyel fajirire julde. To amma nder masabaji jotta bana Abu Hanifa tan no man, hanko o wi, ay ha nder hitande, kanko o hosiri zakka man fota be nana zakka jawdi. Imam Shafi'i, hanko bo o wi diga 15 lewru. Nder modiɓɓe wodi ɓe wi diga go'ore ma, Imam Shafi'i wi diga go'ore. Nane ma wajiba ko zakka ɗum sumay on, diga sumay arandere a wawan a wurtina. To amma enen masaba men Maliki, to lutti nyalɗe ɗiɗi, hani goɗɗo wurtina. Ha ko kuma nyalɗe 20, ko kuma nyalɗe julde, ta ɗum sabbitina bo. Banni jawabu ƴamol. Allah famnu en. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Naam, raka arandere. Kanjum 15. Ko lutti fu 10 10. Raka are darnde, to aɗo dari. To a nangi ruku'u 10 on. To a ɓamti 10. To a sujidi 10. To ɗo kam 10 10, sey to a lori a dari. To a lori a dari raka to ka 15. To a jangi Fatiha be sura. To a lori a nangi ruku'u a lora 10 10. Banni. To, saatu 10 ɗon no bile. Ko woni jaɓowo wirdi? To ɗon o wolwan. Bismillah, papa. Amin. Ɓurti? Amin. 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 Ko gotel may sawti. Bismillah, saatu 10 ɗon no bile. Wala mo, bismillah.